Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe bayawo Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata e kala saaha huccide mon noon kadi min dañiri weltale oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jettaki e lawol gotol calminama juura berta juude e ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha ɗo mboros waw hollude en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo addande on ko ɓuuri tentude jayndeli ɗi ɗum noon hande ene jeeya ko ɓuuri tentude e jayndeli meɗen oɗo subaka yette alarba hande ko tan douane ko nangi ganda woni kaɓirɗe ganda tetti ɗum e nder maaje meɗen ɗo e nder leydi meɗen Sénégal so ɗum yawti ha joni tan ina rutto kadi e banggal gongal woni tan yiyete banggal leydi nder leydi meɗen Sénégal gardiɗo leydi o suuti hen konngudi muɗum ma en gar banggal coftal ɓalli hande ne yaaje nder jayndeli ɗi saabu ne anda hanki équipe meɗen waɗi qualifié 8e de finale kono noon koye caɗele tigui ɓe mbaɗiri qualifié ma en gar hen e nder jayndeli ɗi en mbatta sona uddidde roɓɓindu jayndeli meɗen e jaynde libération oɗo subaka hande kañum ari tan ko hollidde douane e ko fawi juuɗe muɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi tan ko mafia international mo ganduɗa ɓe pawi hen juuɗe mabɓe oɗon mafia noon ko hakkude Grèce ummi fayɗo e diƴƴe meɗen Sénégal ɓe nangi ɗum noon oɗo biyeteɗo tan ka nangaɗo walla pawadu juuɗe kanko capitaine bateau oɗon o nototo koye inde Dovuk Vitali fowama jungo noon ɓe mbi tan wino ni amo totta ɓe fausse piste uji mana amo majjina ɓe kono noon ɓe jiiti lawol ngol saabu yete ɓe gandi tigui oɗon bateau ummi koye galle liggorɗo mo ganduɗa ni sa ƴewtidimo koko wayno ko daraki walla ala ɗo dari ɗum noon yette woni ko ganduɗa kamɓe douane mo Sénégal ɓe nangi ɗum ha joni tan ɓe mbi to Diourbel oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Mamadou Sow o fiya tan ko hawo wasi fittanu makko saabi ɗum ko puccu o wujjanno ɓe mbi noon barode leydi meɗen mbaɗi qualifié kono e dow caɗele jaynde las kañum ari tan ha joni e banggal leydi no mbirɗen ɗum joni ina anda yente banggal foncier e ko way noon ɗo e nder leydi meɗen ina heewi dañde caɗele seeɗa saabi tan ɓeɓe ganda kamɓe goni yete kamɓe goni galle liggorɗo gam tan daranade ko faye leydi e nder ndiɗo leydi Sénégal ɓe mbi tan ko wayni kay ne foti fewditede kono gardiɗo leydi ndi kañum wi ngal ɗon banggal ƴettata hen décision ji tawa ƴewtaki ɗum no fewi ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa woni konngudi makko e nder jaynde las ɓe mbi Thérèse Faye holliri hoore muɗum e mobilisation mawɗo mo wanno e nder campagne oɗo mo yimɓe ngoni ɓe mbi gayndeji meɗen kay walla mbiyen barode meɗen Sénégal ko match nul 0-0 mbaɗi e kan oɗo hakkude mo be Malawi ɗum hanki wonno ɓe mbi tan eɓe kedditi noon yette tan lelnude ɓerde ɓiɓɓe Sénégal naɓɓe mon ji e jaynde quotidien le quotidien gardiɗo leydi ndi kay e tan natal muɗum ena jooɗi ɗum ɗon noon ko tan commission nationale mo réforme fonciére ɗo e nder leydi meɗen Sénégal woni galle liggorɗo ƴeewowo kala ko fayi tan e windugol woni mbiyen cifodiral leydi ko way noon kanko gardiɗo leydi ndi ɓe mbi tan e nder jaynde quotidien le quotidien mo andi ɗo fawata koyɗe makko tigui ko ɗum saabi won gueɗe o yaadani hen ɗe ɗon gueɗe noon ene jeeya loi mo ganduɗa windanoma fayi hen e wiidemo ko tan oɗon loi yete so tawi o tan jaɓino ɗum oɗo saaha Sénégal maɓe jirt leydi ko tolni hitande tawa ɓe dañata ɗum ha joni tan ɓe garte kadi e caɗele ganduɗa barode meɗen dañi ɗum gam wadde qualifié e 8e de finale jaynde l'observateur ko hen gareten l'observateur noon ɓe gari ɓe mbi Sadio Mané ɓe ƴewtidaki ɗum no heewi no fewi e nder tan match oɗo ɗiɗon konngudi noon suuti ɗum ko
Henri Camara o wi tan ɗo yette aɓe poti ƴewtade darde moɓɓe kono kadi équipe o e banggal tactique muɗum kadi ne foti ƴewtede kanko Pape Malick Diakhaté noon ɓe mbi tan yette e bangal makko o dillata nde kankone aɓe poti tan ƴewtade ɗum saabu oɗo saaha koko ganduɗa guite Sénégal naɓe ɓerde mumen foof nane mabɓe ha joni tan ɓe garti ko ganduɗa ko kañum woni ko nangaɓe woni bangal passeport uji e ko way noon visa ɗo e nder leydi meɗen saabu ne anda ka ɗon haala ena surti guila nden noon ɓooyi ɓe mbi ƴewtidama hen tan ɓe ganduɗa ko fausse infirmiére uji d'état wonno ɓeɗo goni wiyaɓe ko liggotoɓe trésor public gam heɓa kayitaji e ko way noon ɗum ɗon fo noon tawani won hen ko liggoto koye banggal mécanique ko mécanicien ji e ko way noon ɗum fo ƴewtidano hen e ngal ɗon banggal kono noon yittama ɓe garte konngudi gardiɗo leydi ndi e tan réforme fonciére ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kanko Doudou Ndoye konngudi makko nane nder jayde l'observateur ha joni tan hakkude Mbathio Ndiaye e tan Dabay Ba kamɓene hanki oɗo ɓiɗɗo debbo nanganoma ha nde jamma o woppita o fate koreji makko no hande mo foti ruttitade kadi e lawol garen e jayde Le Soleil kamɓe ɓe mbi tan ko Sénégal kay waɗi qualifié kono koye dow caɗele tigui waɗiri qualifié hakkude muɗum e Malawi ha woni ko ganduɗa ene foti ƴewtede équipe oɗo darde muɗum no hannirta ni ƴewtotoɗo kay ha kañumne andi ɗo fawata koyɗe muɗum woni gardiɗo leydi ndi président Macky Sall e ko fayi tan e réforme fonciére ɗo e nder leydi meɗen joni jayde enquête kañum ari e wiide tan Sénégal gagnima kono e dow caɗele Sénégal waɗi qualifié kono kadi e dow caɗele tigui ɓe mbi yete match uji muɗum ɗiɗo ɓennude fof ko caɗele ɓe dañi gam tan wawde yete hebde koɓe jiiɗi ko guila nden ha joni noon ko bitti goto tan Sénégal nanni ɗum noon woni lawol ko walla mbiyen ko ɗum ɗo adi ene daña ɗo e nder leydi meɗen yaade tan e tan ko ganduɗa kañum woni 8e de finale tawa ko but goto nanni ɗum ɗon ene foti ƴewtede gardiɗo leydi ndi ne konngudi muɗum nani nder jayde enquête ha joni mo konngudi muɗum kañum ne woni nder jayde enquête woni Mambay Dian ƴamowo tan gam wonde gardiɗo mairie mo Dakar kañum ne ha joni son ƴewtidima mon ji hen konngudi muɗum jayde Les Échos ko hen gareten ɓe mbi ɓeɓe ganduɗa kamɓe jaadi e tan debbati gorkati kamɓe noon aɓene tan ndewe gardiɗo leydi o gam wiide yo tan lippu walla yo ittuɗo gal ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni goomu wiyetego Safiatul Haman kamɓe Safiatul Haman noon ɓe daari tan ko gam haɓade kala ko fayi e ko bonnata leydi ndi walla ko bonnata sukaɓe leydi meɗen kamɓe e Jamra ɓe mbi noon oɗo saaha kamɓe wonɓe ngal ɗon bangal ɗiɗon lobiji debbati gorkati aɓene daari gam ko wayni itte leydi ndi walla ni doole muɗum usse no feewi ɓe mbi kamɓe yette baroɗe leydi meɗen noon mataw tan koɓe waɗɓe limité oɗo saaha e banggue liggorde moɓe ɓe mbi ɓe mbaɗi qualifié kono Aliou Cissé suuti konngudi mum wi tan ko wona tan kamɓe tan dañi ɗeɗo caɗele so ƴewtidama dañɓe caɗele e équipe aji ɗi ina kewi ha saabi tan kamɓe koɓe poti wadde ko noon maɓe mbaɗ ɗum ɓe mbi tan ko barode gondude ɗoygol yiya hanki e match o jeyde Vox Populi kañum ne ari ha joni tan e barode ɗe kañum ne e Aliou Cissé wi ma wat renforcer erreur aji ganduɗa o yi ɗum wat feere ha ko wayni wasa dañde kadi e nder yette équipe o saabu kay ɓe ƴewtidima ɓe gagnima kono koye caɗele musde ɓe gagni kanko Sadio Mané o suuti konngudi makko kanko oɗo attaquant e wiidemo kay ko tan eɓe gandi koɓe poti wadde maɓe ƴewno ɓe mbaɗirta ɗum Bouna Sarr kañum ne konngudi muɗum e nder Vox Populi woni tan wiide yette maɓe mbatta kala koɓe mbawi gam ɓe mbawa nannude butuji ko noon kadi Kalidou Koulibaly capitaine o wi ɓe mbi yette hakkude moɓe Malawi noon Malawi ɓe dañino caɗele seeɗa mo ala caɗele kay ha wi ko uneteno ko ɗiggi woni konngudi Amadou Ba
coordonnateur mo Benno Bokk Yaakaar oɗo saha ɗum noon ko Zahra Iyane Thiam o yano nanganoyde koyngal toon to Sicap Liberté ɓe mbi tan ko oɗo ɓiɗɗo debbo kay kañumne holliti hoore muɗum oɗo saha e oɗon banggue kanko Barthélémy Dias noon o suuti konngudi fanude ɗum e gardiɗo leydi ndi wiidemo tan kanko gardiɗo leydi ndi o hoɗi ko toon to ganda ko kañum woni Sicap Mermoz kono noon o meeɗa hande toon tali o meeɗa huɓɓude toon lampa o meeɗa kadi wadde toon haydara ñande 23 juin noon ma laaɓ tigui wonata hakkude moɓɓe kamɓe ɗiɗo kan ɗum ko konngudi Barthélémy Dias nane nder jayde Vox Populi jayde Stade uddata damale oɗo o subaka hande ɓe mbi tan Sénégal ɗum woni lawol mum gadanol gila hitande 1965 ina yaha tan ha 8e de finale ina nanna bitiyel gotel ɗum ɗon noon koko ganda ina foti ƴewtede no fewi holto probléme o woni holto caɗele ɗe goni ɗum kadi ina foti andede ɓe mbi kamɓe kay ɓe jeehi 8e de finale kono noon ala tigui yette ɓerde ɗe ganduɗa ɓe lelni ɗum saabu goto fo ɗo joni ɓerde mum koko dari hanki ha match o darini yahaga match o gasi ne heewi Sénégal naɓe ɓe ganduɗa haqqillaji mumen yette walla mbiyen ɓerde mumen o wino haɗe match o gasde yete ko yiɗi konngudi guddeten roɓɓindu jayndele meɗen e oɗo subaka alarba hande ko joni tan arande on ko ganduɗa ko kañum woni ko fayi e banggal gueɗe rendo gueɗe rendo e oɗo subaka hande hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe aya Piindi TV fayata tan koye équipe national mo Sénégal saabu ko équipe mo ganduɗa ko enen fo ndendi ɗum hanki no mbiruɗen ni eɗo uddirten ɗo ko ɗon tan jokkirten konngudi hakkillaji fo o wino hanki faade équipe oɗo saabu goto fo ene sikkuno Malawi ma dañ but teni ko chance tigui ɓe dañi saabu so tawi penalty o waɗanoma accordé e tan équipe mo Malawi tawanno ko oɗo saha nani wiye Sénégal fiyama gotel saabu guila équipe o fuɗɗi ha joni ko but goto dañi wiye noon saha Sénégal naɓe ni kewi haala Sénégal naɓe koɓe ganduɗa goto fo ko entraîneur e banggue muɗum Sénégal naɓe ene jogui oɗon droit tigui dañ saabu wadde supporté koko muusi ɓerde ma e hakkille ma foof wonta koye équipe ma yo dañ folde so dañani folde ne an aɗa jogui droit mo ganduɗa annene aɗa foti darade e ngal ɗon banggal kala hen ko ganduɗa ko kañum woni miijo ma gadda hen ko ganduɗa ko kañum woni yiyande ma saabu sénégalais ji fo poti équipe o saabu ko koppareje moɓe ƴetta totta yette ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni joueur ɓe gam tan ɓe mbawa addande en ko jiɗɗen ko woni coupe o wadde noon so tawi ƴewtindama équipe o hande ina wayno ɗanotoɓe ni walla ɓe keptinani koye mumen ene waɗi probléme holɗo probléme o hetti noon ko ɗon foti ƴewtede saabu hande Sénégal min kam mi anda ko heewi e football kono noon ko ƴewtidimi ɗo e duuɓi ɓennudi gila haade corona o fuɗɗade ha corona o fuɗɗi match uji ganduɗa ko match amical wonanno natti hewde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal regroupement ji natti hewde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal wadde ne wawi wiyede gowodiral pongal dañdengal goto fo anda goɗɗo woɗo foti darororade ha wawa tottude ɗum bal walla wawa andude caggalam saha foof kaari wonta ɗon ɗum ɗon ina manka e nder équipe o e saha foof wadde noon ko ɗum ɗon woni ɗin banggueji ɗi ganduɗa ne foti ƴewtede no fewi saabu hande tubakoɓe kamɓe sukaɓe ɗo ɓe pettoyta ɗo e club aji mabɓe ɓe goppittake sona match mo ganduɗa match officiel koko dañi ɓe gummo toon ɓe mbawa arde te ƴewama coupe d'Afrique dañi ko caɗele ɓe dañi gam ummade e club aji mabɓe faade coupe d'Afrique ɗum ɗon foof koko ganduɗa hande woni caɗele nangude bawde nanguɗoɓe psychologiquement goo adi hen ko oɗo rafi coronavirus saabu nde fuɗɗi tan yoga hene moɓe mbaɗa test ko positif ɗiɗi ko wawi nangudeɓe kadi woni ko heeɓi Pape Gueye ko yaade ha heddo yete ina natay tan wiye Pape Gueye ko dañɗo probléme club muɗum wawa wadde football ɗum ɗon foof koko wawi wadde affecté équipe o psychologiquement woni gueɗe ɗe ganduɗa e goɗɗum ko ganduɗa ne wawi limede ɗo tawa gasata
kono non ko heddi ko walla ko mi yettaki ko onon yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe amini pada commentaire uji moɗon gaddon miijo moɗon gaddon kadi haqqillan tagal moɗon saabu ko ɗum min cohlata amin mbawa andude hen saaha foof onon ne miijo moɗon saabu équipe o oɗo saaha ne jogui probléme te probléme o ne foti ƴewtede gila ɓe jettaki ɗo ganduɗa koye bojji tan wattinto yo Allah dandu en hen yo Allah rokku en addude kubo saaha fo noon Sénégal ne heewi ƴewtidede e caɗele baɗe ni ngol ɗo lawol yo taw kubo ko enen jeeyi ɗum koyɗi konngudi guddeten damal kono haade ɗum ko weltinde won hen yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Ayaw Piindi TV ne jeeya hen Ifra Sadio Ba kañum saaha fo commentaire uji muɗum ina ƴewtinde ceerno Abou Sow Youssouf Mbo e o mo ganduɗa kankone Mariama Kemo ko toon to ganduɗa kañum woni diwan mo France koyɗi konngudi guddeten roɓɓindu jaydi meɗen tottude won adi janggo so Allahu lamdo jaabi bani mon debbo Aissata Ndiaye heɗonen banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat banggal gongal ngal kadi oɗon caméra heɗen kadi ko mo ganduɗa kanko woni Ibrahima Thiombane séréer mo haalpulareɓe jeeyi ha gongol so Allahu lamdo jaaɓi.